हमारी शादी 2000 Nous nous sommes clairs, nous sommes mariés en 2017. Depuis 2017, nous sommes tous les quatre dans ce système Jodidara. Et cela ne nous pose aucun problème. और आप तीनों भाई हैं। Donc vous êtes tous les trois frères, et vous avez une seule épouse. Y a-t-il déjà eu un malentendu ou un conflit entre vous ? गलतफहमी, गलतफहमी या कोई टकराव, कुछ इस तरीके से? Nous nous sommes Shreya, mariés en 2017 et nous sommes maintenant en 2025. Il n'y a jamais eu aucun conflit entre nous. Tout se passe bien avec l'accord de chacun. सहमति से बढ़िया चल रहा है काम। Kiran est marié à trois frères, Atar Singh, Anil et Pradip Verma. Pour survivre dans ces montagnes difficiles, ils partagent le travail et les responsabilités du quotidien. हम इसलिए sir Monsieur, nous n'épousons qu'une seule femme afin que la terre entre les frères ne soit pas divisée et reste unie. Dans les montagnes, nous avons déjà très peu de terres. Et si elles sont divisées, elles deviennent encore plus petites. C'est pourquoi il s'agit de notre ancienne tradition. ऐसे भी कम हो जाएगी। तो ये हमारा पुराना ये रीति रिवाज है। Les femmes comme Kiran ne sont pas seules ici. Beaucoup d'autres femmes de ce village vivent de la même manière. Voici Ratani Devi. Il y a près de 35 ans, elle est arrivée au village de Shilai comme jeune mariée. Elle a épousé deux frères, Suraj Singh et Rambas. Pour elle, cette relation n'est pas un fardeau, mais un moyen de garder la famille unie. कुटुम्ब परिवार जोड़ने के लिए। Pour garder la famille unie, Mo anndi si ƴetti haray ndaaru alhaali on tun, haray ndaar aray lugginaali to ka affaire diina. Pirgal lan taƴƴini hay ka diina, si janngi Alqur'aan on tigi no hara e waɗaali toon ɗi tafsiruuji e fi faamuuji ko dewta hoore Alqur'aan on kon. O faami, si janngi Alqur'aan on pirema. Mais sen acciti ɗum no e waɗi no feere, e waɗi e hakkille. Ko debbo waawi mooɓude worɓe bus. Gorko waata ɗum. Ko debbo waawi jogaade worɓe bus. Hay dala wiire ndaare tun. Si o yi'a ɗo jiwo ɗo a 16 ans, 17 ans, hara mo zera. Mo zera to mawɗo, mo zera to suka, mo zera to payko, mo zera to nini, nana. O faami? Hara ɗon kadi mo zeri, hara kanko mo tamperin ɗo fof en mode tranquille. Gorko ka fuɗɗi, gorko ka naati e ɗumaji, o sakkitora e yugu yagawi, hakkille makko hay jottaako. On faami? Normalement, diina kan, diina Allah kan tigiri, ka wata lutundirde e no waɗiri en non. C'est-à-dire que ko diina makko kan no rewri, ko rewri ko woni logique, ko rewri, ko yaadi e men. On faami? A wanna ɓe joɗɗindir mo hoore nden. Ɓe wayliti mo complètement. C'est-à-dire ko ɗon wonde à gauche, ɓe wattira à droite. Ko ɗon wonde à droite, ɓe wattira à gauche. Ko ɗon wonde dow, ɓe wattira ley. Ko waɗi wonani har ko matrilinéaire ka. Ko ɗum ɗo woni matrilinéaire. Ko ɗum ɗo woni matrilinéaire. Faami? Bon, yimɓe ɓe ɗo inda waay, patati patata. Ok. Mais so ndaari dans la réalité des faits, hina debbo haani yahude en fait. Parce que ko debbo no wawi ko base on, ko kanko woni ka ɗaɗi. Ko kanko joɗɗinta. Gorko no wawi Allah puccu mum ma ɗum wa goɗɗum ko wombata ɓaawo e lekki ni. O faami? Kaka weli wo ya mo womba ɗon. Ko ɗum ko debbo watta ko ɓenta kon foyer. Hoɗunde nokke ɗum. O faami? Parce que kanko wondi e ɗaɗi. Ka o joɗɗina wo, o naada e ɗon ɗaɗi. Donc, ko debbo kadi no woni lien on hakkunde jama on. Ko ɗum waɗi si système matrilinéaire no mari doole. Ko ɗum tawi ɓe Yahudiɓe portoɓe yeto, kamɓe ɓe inni sa jeeyete maɓɓe, ko bendene ma jeeye maɓɓe. Nafina ɓe feetu. Kono anndi ɓe janni anndal ɗon fof, ita waɗ ɗum no kañum. Sa jooni a inni a waɗay ɗum ɗon, ɓe combatete. Hay so wonaa en public, ɓe en secret ɓe combatete. Parce que haray faamu maɓɓe, ngun faamu ɗon, ka ɓe henndi noon ko kamɓe ɓe halori ngu. E pourtant ngun faamu ɗon ko faamu fulɓe. E gaynaako ɓen en général. Ko ɓe mbarɗo ɗin façon, ɗen pine. Ngal pinal ɗon, ko pinal gaynaako en fait. Innugol ko debbo o woni fii fof, woni daƴƴere nden en fait, ko debbo o daƴƴere nden. Voilà, ɓiɗɗo on ka nen mum nootorta. Ko ɗum waɗi si enen dewgal hiɗen mawni fii ɗum. So tawi ɗi leƴƴi ɓale, nder kala nde ɓe fene ɗo ɓe naari kamɓe kadi ko matrilinéaire. O yiyata ɗo leñol ɓale no mawnini fii dewol. Ko ɗum hay rewɓe fulɓe ni si jombama toon ɓe mawninta fii rewɓe. Ɓe mawninta fii leñol rewɓe kadi. Parce que kamɓe ɓe annda ko woni te côté nene. Ɓe loppaaka e ɗum. So yene ɗen teddinirni leñol nene, ko senngo nene ngol, deyol ngol, dewol ngol man deyol ngol. En tout cas ko parce que mama men ɓe har ko kicco ɗo jogi. O piyo hay ka vidéo ɗo ɓe ɗo kadi ko nayi joggi. En fait, koko wiyetee ɗo polygamie, ɗum windaaki no façon waɗirten ɗon, ɗum windaaki hay e nokku ka Alqur'aana. Ka Alqur'aana ko inna, ko a jombu, ko Allah addi solution, ko fii rewɓe marɓe ɓiɓɓe, tata, ɓiɓɓe ɓen ko alyatiima ni, ko mara hay gooto ko woni responsable mum. Jooni noon fii ta ɓee ɗo wanngoro ni ka société mara hay gooto ko no, ka nootorta. Hara mara hay nokku ka nootorta, ko ɗum waɗi si tawi a ka Alqur'aana ɓe ni woyda jombude ɓee ɗon. Parce que so yehi hay ka taariika, sowndu nden aayere ɗon jippi. Ɓen nayi noon ko wonnoo ɓen nulaaɗo ɓe yehi waɗoy guerre, waɗoy guerre bus feƴƴini. Jooni noon tawi rewɓe no libéré ni, ko on tuma si nden aayere ɗon ari. Ko ɓen tawi aɗa waawi jombude ɗiɗo, tato, nayo. Ɗum ko fii rewɓe ɓe tata moodi mo waraama no mari ɓiɓɓe à charge. Faami? Et puis kadi, so ƴetti ka ɗum Alqur'aan tigiri, on tawa ko rewɓe ɓen woni suɓotooɓe moodi mum, worɓe mum ɓen. Annabi Yusuf ko Zaliikatu jokkunoo mo, ko on o sakkitino jombude, kono ko debbo suɓinoo mo. Ka Annabi Muusa, ko Annabi Muusa dogi yehi Madiyana, ko ari ka binde woni ɗon, ko debbo on ɓayti yii mo no ardi e makko non. Te kadi ko debbo on yeewti e baabe mum, iɗa waawi ƴettude o. Parce que har déjà o suɓike mo kanko debbo on. Nelaaɗo ko ɓeyngu, ko Hadija suɓii mo, on faami? Donc, hay so ƴetti histoire, voilà, et puis kadi ɓen hay Adama, Adama ɓen hari Adama, Allah ɗanni mo, debbo on ari e makko, ari tawi mo, ari e makko, on faami? Ɗum ɗon ko misal innugol hari kanko, hinaa kanko suɓii, parce que hari kanko o ɗaaniiɗo. Donc debbo on détecti mo, ari e makko. Faami? Ko debbo waawi suɓaade. Ko debbo waawi suɓaade, ko kanko ko hombo woni prêt ɓantugol, soutenugol ka gurna. Ko debbo waawi suɓaade ko hombo waawi wallitaade, ko hombo woni prêt puusugol, c'est-à-dire que soutenugol. Koko ɓen taɗo o ordre maɓɓe waylitiiɗo, c'est-à-dire que no anna won ɗo ni waylitiiɗo on, ɓe faami kinnoto ko jooni ɓe woni e waylitude anna on, mais anna on waylitinoke déjà. Anndi ɓen ɗo ordre mondial, nouveau ordre mondial. Ɓen na jooni, anna on, voilà, o heɓay, ɓe faala joɗɗinde nouveau système ka anna ɗo. Mais en réalité, o système on e hoore mum ɗo ni ko keso. Waɗa ɗum tellen duuɓi 150, yaha duuɓi 200 ɓaawo ɗo. Parce que ɗi frontière ɗi yeeto, ɗum ɗo ko duuɓi 200 fayda ɓaawo ɗo. Ko dans les années 60 ɗo ɗum fuɗɗi. Teemedere e goɗɗum. Hay yonalde hay teemedere en fait. Mais entre 1900, bon, no waawi innede 150. Ɗi frontière ji, ɗi loi ji, tata sa jibinaama ko ɓe heɓa pièce d'identité, sina ɗo waɗa yaɗo e nokku, ɓe heɓa yimɓe mooɓiɓe nokku ko jonɓe ma autorisation. Hay ya gollu, il faut goɗɗo jonne autorisation, yimɓe jooɗiiɓe ɓe annda, ɓe anndaama, ɓe jonne autorisation, ɗo waawi gollude. O système wonde ɗo ko colonie ko, c'est-à-dire que ko kaso wona, ko kaso anno wonni. Jooni nde ɓen ɗo ɓe waɗay, ɓe faamikinno ko anndi kamɓe toujours, fii feƴƴingol ɓe faalaa ko ɓe faamikinno to ma. Ɓe naatte mum, ɓe faamikinno mo ɗa libre. Wonno adi, no sa soki goɗɗo e kaso, faamikinnoɗaa mo, ko libre nder ton. Ke, ko yo eto, fii no wonirka kaso ɗon, continuera non. Parce que sinaa ɗum o sokete. Et pourtant, mo soki déjà, o anndaa mo soki déjà. Voilà. Donc, parce que o anndi so yehi ka diina tigiri. En fait, debbo ma on tigiri wolteɗo fii mum on, la plupart du temps ko spirituel. Anndi Alqur'an ko langage spirituel. Mais debbo ma on ɗa ɗo wolede fii mum on, hinaa forcément on mo yiyata ni ka yaasi. Faami? So yehi ko hay ka waɗooɓe piiji wirni, ɗi toujours ɓe wola fii ɗum. Wonde, kono wonde ɓe bakindira ɗum ɓe no ko affaire jinna, affaire ko wirni. Mais debbo ma on tigiri, spirituellement parlant, hinaa forcément on mo yiyata tewo e ƴiƴam ka yaasi. Faami? Mais ko on mo yiyata ka yaasi, o feppondiri e debbo ma on tigiri, ko ɗum ɓen ta jinnaaji mum ɗin nantondiri. O anndi ɓen na jinnaaji mum ɗin nantondiri. Fiyo ɗum jinnaaji ɗin naati nder ton, e nder on affaire ɗon. Ko parce que gorko no wondi e wawa se mo wondi e debbo makko on kan kadi. On faami? Debbo kan wondi e gorko mum. Si ɗiɗo ɗin yiɗindiri, hara onon ka, voilà, onon kadi ɗo waawi nantondirde bien. Mais si ɗiɗa nantondira déjà, hara y a un problème. En tout cas, ce qui reste sûr, son taskitike affaire on, logiquement, hara on ƴettaali précisé. On tawa ko debbo waawi moɓude worɓe bus, mais gorko waata ɗum. Gorko no waawi yawde ɗo, wa ñaaki ko ya muyta kun ɗo fleur, yaha to muyta kun to, yaha to, kono o waata jogindire ɗum ɗo fof. Waɗa famille, ɓeynguure, o waata waɗde ɗum. Kono mo wawde ɗa hannde, o waala ɗa, o yaha ɗa, o waala ɗa, o waala ɗa, o waala ɗa. C'est comme ça, ko gorko no waawi ɗum ɗon. Debbo le waata ɗum ɗon kañum. Kono debbo, par contre, imo waawi moɓindirde yimɓe bus, organisa ɓe. Et puis, lien ka yimɓe jogondire à travers debbo, hara ɓe woni plus lié, ko ɗo woni vrai lien. Bon, e ko imagination. Mi sikki no hay,